Sada doje wala sada isla ena wasiya da jewata musuwar cumay hunukuma e hinerama disla hen wala doja hen wala sum ala ko fa jungoma ha heba folon ngisla hen wala doja hen ngam rentade o rafi teddinen sodoraade ndiyam e sabunde wala kutoraden gel hydroalcoolique kadi dento den dente kewde de hono rafi coronavirus en are aduna yo fof ko rafi mo ganda hore ma rafi tampindo rafi o feñirto ko bandu wuloru hore musande dojjo tarele fofandu en yaha ha joomum hunuk mum sof ha andara ko weli wala ko metti ngam rentade rafo yimbe ni jamira ndi kutorto maskuji dento kadi dokkundurgol juudengol ce message vous est offert par AFIF action contre la faim en collaboration avec la région médicale de Matam grâce à l'appui du gouvernement britannique.